Qala liman hadara min asrafi qawmihi, kanko mana hono Suleyman, o wiyan mana yimɓe tedduɓe wonduno, inna hadha al makan, ayno oɗo nokku ɗe, yakhruju minhu nabiyyun, e jo yaltude hen annabi goto, arabiyyun, mana ko arabi. Sifa makko kaza wa kaza, o ni o jogori waade, o ni mana o jogori waade, o yuuɗa mo hokke, an nasru mana ballal, ala jami man ada, kala on mana ganjo on, o tablu kadi mana ne heɓta, haybatu mana hayba makko, masafatu sahrin, wadde mana goɗɗal mana lew. Al qaribu wal ba'idu indahum fil haqqi sawa, ɓalliɗo mana e goɗɗuɗo, to bangge makko mana poti, mana to bangge gonga. La ta'khudhuhu, nangata mo, billahi ɗo Allah, lawmata la'imin, ñiŋode mana ñiŋo. Qalu, ɓe mbi ko, ɓe mbiyani mana Suleyman, fa bi ayyi dinin yudinu, ya nabiyallahi, on annabi so ari, hol diina mo jogori wonde? Qala Suleyman wi, bi dinillahi al hanifa, wona koye diina mana hanifa, woni diina mana Islam. Kanko Suleyman mana wi, fa tuba, bela woodini, liman adraka, kala ko woni on annabi, wa amana bi, gonɗini. Qalu, mbi kam, baynana wa bayna khurujihi, ya nabiyallahi, on annabi kam, foti hedde jaldugol makko. Qala Suleyman wi, miqdaru alfa sanatin, fodde 1000 hitande ne heddi. Fal yuballighu sahidu al ghaib, kala e mon tawtoraɗo kaɗo haala, yo yettin mana mo nanani, kala e mon nanɗo kaɗo haala, yo nannu mana mo nanani. Fa innahu, on, sayyidul anbiya, on ko annabaɓe, wa khatima rusul, kam won timmode mana nelaɓe. Qala, o wi, fa aqama bi Makkata, kanko Suleyman on hiiwi Makka, hatta gada, hawa gasni, nuskahu, mana golle makko. Summa kharaja min Makka, o yalti mana Makka, sabahan, mana suba, o sara nahwal Yaman, o tini mana bangge Yaman. Fa wafa Sana'a, o ari nokku ne wiya Sana'a, waqtu zawal, saha nange hoore, Sana'a koye nder mana Yaman. Wa dhalika masiratu saharin, on yaratno mana lewru, kono kanko waɗno ko beere goo. Fara o yi ardan mana leydi, hasnan mana moƴƴiri, tazhu mana lamdi, hadratuha, leydi ma lamdi mana bulɗundi. Fa ahabba nuzula biha, o yiɗi mana jippaade ɗon, salli mbela o juula, wa yatawazza mana wotto. Falamma nazala, nden mana o jippi on ɗon, kanko mana Suleyman. Qala al hudhud, e on sa hudhud wi, qad istahala Suleyman bin nuzul, qad mana Suleyman, an kadi sohliri mana jippaade, mana hudhud mana diwi. Hudhud mana diwi, ha ɓamti mana dow. Fartafa ɓamti, nahwa sama bangge mana weeyo. Yanzuru hudhud ene ndaara, ila ɗuli duniya, yawde njuuteni mana aduna. Wa aradiha e njaajeni muɗum. Fa fa'ala dhalika, mana hudhud wone waɗirde noon. Fa baynama huwa yanzuru yamina wa shimala, hudhud ene ndaara, bangge ñaamo, bangge mana nan. Raha hudhud mana yi, bustanan mana hono ngesa, e Bilqis, debbo no wiye Bilqis. Fa nazara ilayhi, e on saha mana hudhud Suleyman, mana jippi e mana ba ngesa. Fa idha hudhud, fa idha hudhud, fa idha huwa bi hudhudin akhar. Kanko mana hudhud mana Suleyman, ene jippi e ngesa mana Bilqis. O tawi ɗon mana ndiwru wonde, inne kadi ko hudhud. Wa kana ismu hudhud Suleyman, o laatino inde mana hudhud Suleyman. Wiyete mana ko Yafur. Hudhud Suleyman, wiyete ko Yafur. Hudhud mana Bilqis, wiyete mana ko Afir. Fa qala Afir li Yafur, e on saha hudhud mana Bilqis, wiyani hudhud mana Suleyman, min ayna aqbalta, an kam holto gummiɗa, holto paaɗa? Qala aqbaltu min Sam, ma sahibi Suleyman bun Dawud. O wi min de paami mana ko Sam, oɗo wonde gondiɗam, wiyete Suleyman bun Dawud. Qala hudhud Bilqis wi, o man Suleyman, hol gonɗo Suleyman? Qala on saha hudhud mana Suleyman wi, o wi Suleyman de malikul insi wal jinni. O woni laamɗo mana yimɓe, laamɗo jinneeji, laamɗo seyɗineeji, laamɗo diwe, laamɗo kullon, laamɗo keneeli. Kanko laami mana yimɓe, laami jinneeji, laami seyɗineeji, laami diwe, laami mana keneeli. Fa min ayni anta? Fa min ayni anti? Annene holi an? Kanko mana hudhud Suleyman, o namdi hudhud mana Bilqis. O wi annene mana holi an? Qala Afir, on sa Afir wi mo, ana min hadhihi bilad. O wi min de mana jeeyami, mana koye ndi ɗo mana leydi. Qala on sa hudhud Suleyman wi, o man malikuha, hol laamiɗo mana ndi ɗo leydi? Qala wi laami leydi ndi, imra'atun ko debbo. Yuqalu laha, debbo on wiye Bilqis, mana Bilqis. O wi, "Wa inna la sahibuka mulkan aziman." O wi, faam de gondiɗo ma o ene jogii laamu maana mum. Kanko Suleyman de, omo jogii laamu maana mum. Kono walakin ko woni, laysa mulku Bilqis dunahu. Kono hay Bilqis de kañum ne ene jogii laamu maana mum. Fa innaha, ayno Bilqis, tamlikul Yamana. Kanko woni laamiiɗo maana Yaman. Wa tahta yadiha, ene les laamanteeɗi makko, 400 malikin. Omo laami maana les laamu makko 400 ma a faami. 400 ma a faami. 400 maana laamɗo. Omo laami ɗum kanko maana Bilqis. Kullu malikin, kala heen maana laamɗo, ala kuratin, woni maana koye région, kala heen maana laamɗo ene jogii maana ɗo hettina. Ma kulli malikin, kala heen kadi laamɗo, 4000 muqatilin, kala heen maana laamɗo ene jogii 4000 maana kaɓeteeɗo. Wala haa ɗum hoodi ɗum kanko maana Bilqis, 300 wazirin, 300 maana ministère, yudabbiruna mulkaha, ɓe ngoni fewjooɓe bannge laamu makko. Wala haa mo jogii 12 qaidan, 12 maana colonel. Ma kulli qaidin, kala heen maana colonel, maana ene wondi maana 12000 maana kaɓeteeɗo. Qala anta mundaliqun ma'i hatta tanzura ila mulkiha. Maana Hudhud, maana Bilqis, mbiyen Hudhud Suleyman, an maana njaaden, mbela haa njiya laamu maana Bilqis. O wi alaa min mboɗo huɗi yaadude ma. Wona hatta di maana Suleyman. So Suleyman soyɗi maana juulde, so harojine maana ndiyam, ko min maana tinndinta mo nokku ɗo ndiyam maana woni. Mboɗo huɗi hoto hatta di. O wi alaa artan maana njehen, so maana so tawi en njaadi. Gondiɗo ma o, so a addani mo oɗo habaaru, oɗo habaaru ene wela mo. Ni wona on sahaa, Hudhud maana Suleyman, yaade e Hudhud maana Bilqis. Kono wa amma Suleyman fa innahu nazala ala ghayri ma'in. Suleyman taw ne jippi nokku mo ngannduɗaa alaa ndiyam. Wa sa'ala anil ma'il jinni wal insi, o naamndi maana ndiyam, maana ga yimɓe, maana e jinneeji. En ndonki maana anndude maana ndiyam. E on sahaa, o hatti maana Hudhud, maana o hatti Hudhud kanko Suleyman. Aɗa faggata maana o hatti al Hudhud maana Hudhud. Falam yarahu, o yiyaani ɗum. Fa da'a, o noddi kanko Suleyman, bi arifi dayri, hono maana fawi ndiwri ɓurndi waawde maana diwde maana on sahaa. Ndin ndiwde ne wiyee maana nasru. Nasru woni maana ciilal. O noddi maana ciilal. Fa sa'alahu, o naamndi maana ciilal, anil hudhud, e ga maana Hudhud. Fa qala, maana ciilal wi mo, aslaha Allahu al mulka. Yo Allah moƴƴin maana laamu ma. Ma adri, min de mi anndaa. Ayna huwa, holto i kanko maana Hudhud. Tew ma arsaltu, min de mi nelaani mo. Ila makanin, fewde he nokku gooto. Nden maana nasru wi mo noon. Fa ghadiba Suleyman, Suleyman mettini. Wa qala, Suleyman wi, mi wondiri Allah, so Hudhud maana arti, maana o yehi o waynayi, mami leeptu mo leepte maana cattuɗe, walla maana mi wara mo. O noddi ndiwri ne wiyee Iqab, ndin ndiwri ɓuri waawde maana diwde kadi e diwe maana keddiiɗe. Fa qala lahu, in maana ndin ndiwri, alayya bil Hudhud asa. Ya jooni jooni, ƴeewnoya maana Hudhud. E on sahaa ndiwri mbiɗen Iqab, ɗin maana diwi maana e weeyo he, haa jiimti maana e aduna he. Haa jiimti maana e aduna he. Ɗi yecciti bannge ñaamo e bannge maana hirnaange. O soyni Hudhud maana Suleyman, ene ummo nokku maana Yaman. Woni on sahaa Iqab maana tiine makko. Iqab maana tiine makko. Ene yiɗi maana nanngude mo. Wa alimal Hudhud, e on sahaa Hudhud maana faami. Annal Iqab, ndi ɗon ndiwri, yaksidu bi su'in, yiɗi maana ko lorlude mo. Fa qala, on sahaa Hudhud Suleyman wi, bi haqqi alladhi qawwaka wa aqdaraka alayya. Mboɗo ñaagoro ma sabi on Allah dokkuɗo maana sembe, maana e duwam. Tinno so wona waɗam hay huunde, illa ma rahimtani, sona njurmoɗaa mi. Walam tata'arrad li bi su'in, woto memnam maana hay huunde bannge bonannde. Wa tarakal Iqab, e on sahaa ndi ɗon ndiwri maana acci mo. Ndiwri ndi maana wi mo, waylaka, njele bone maana. Sakalatka ummuka, haa ni neene ma jibinaani ma. Inna nabiyallahi, ayno annabi Allah de, kanko de maana o wondi. O wi sa arte makko, o leepte maana, leepte maana cattuɗe, walla maana warma. Yo woni on sahaa, Iqab maana e Hudhud Suleyman, ɓe tiini maana e nokku maana konu Suleyman. Aɓe njetti maana yeeso maana Suleyman. E on sahaa Suleyman wi mo, waylaka, njele bone ma. Ayna ghibta, ngam holto njaanoɗaa? Fi yawmika haada, e ñalawma oɗo. Falaqad tawa'ada nabiyullahi, ɓe mbiyni mo kanko maana Hudhud. Faamde maana annabi Allah, maana sappani maama, o wi ko baroowo ma, walla maana warma. E on sahaa Hudhud wi ɓe, mbela o ittitinaani? Mbela o ittitinaani? O wi tan ko baroowo mi, walla maana o leepte. Ɓe mbi alaa, o ittinini kay. O wi walla ngaddanaa mo maana daliilu laaɓɗo cer. E on sahaa Hudhud wi wadde mi daɗi.